alhamdulillah rabbil alamin jaɓiyankoɓe Nangue TV ba ko wudira waddi ko woni taggere o aussi daɗum Seydou Ba alhamdulillah machallah keɗo men fatude galle alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin machallah ha ceerno imin nga fatude galle inchallah en jammaɗen no woy wadni duusa e nder duusa alhamdulillah rabbil alamin jenta bowoddo duusan ceerno ha yetti galle inchallah garten jokken golle ɗe inchallah ceerno Abdoul Haji Diallo ceerno Djelaluddin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nangue TV machallah en gari wadde duusa e nder duusa alhamdulillah rabbil alamin nde kuccude e nder galle ceerno ɓoyta aras wallahu alam no jaaɓi bandiraɓe julɓe ene ɗo paddi machallah ha ceerno ara yeɓiyankoɓe Nangue TV oɗo alkamisa 14 lewru men mai hitawɗi ɗiɗi e nogas e jeegom ɗe wurtittungo Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin oɗo subaka ɓuuɓɗo subaka deƴƴo machallah alhamdulillah rabbil alamin en jetti bandiraɓe kala en jarniɓe en gandi hajjiyankoɓe dental Dakar Madina Gounass ko aljuma o inchallah diwata gam yaade toon to hajju koto mukarram ko ñalawma janggo wonata inchallah mawla noon alhamdulillah rabbil alamin tawi toon to Dakar lamar gollimi Sénégal ha ceerno Ibn Oumar ceerno jahata toon to Guinée o ko Dakar o rewi avion o ƴettata gam yaade Guinée inchallah mawla noon e ƴetta bandiraɓe kala noon kadi équipe Dakar TV alhamdulillah rabbil alamin e ballal ceerno Abdourahmane Diallo machallah mbawi abbade machallah toon de Guinée to gam rewidade e golle ceerno Ibn Oumar ceerno toon de leydi Guinée Bissau ha Guinée Conakry kala alhamdulillah gaddugo alji bayel bay machallah ko ni tigui watte gueɗe baɗe ni wayno ceerno Ibn Oumar ceerno ha e serem ɓe kala e fo ceerno kala gara yaade ɗangal l'islam jokkiren ɗam yo équipe Dakar TV yawde e mabɓe kala gollato dino e l'islam holle aduna o holle golle ceerno holle golle calimo Seydou Diaw Talla anhu ɗo ha France noon ha Amérique noon ha to wawi wonde kala leɗɗele ɗe kala hen nokku ɗo foti yehede yo équipe Dakar TV yaadu e dental yaadu e serem ɓe alhamdulillah ko yoɗat tan feewat tan garɗat tan kadi yaajat tan
inchallahu mawla. Ɗum ko hunde fonde wonde beltima hen no fewi. Nande ɗum kay vraiment woni hen weltare no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi inchallahu mawla. Non yiɓen Koɓinangue TV on beltanama sanne, on ñaganama jaam. On ji juma mawga ka Madina Gounass machallah, on ji machallah juma garɗo ka jootka mbaɗka fayida sanne, on ji machallah alhamdulillah. Yiɓen Koɓinangue TV mbaɗe j'aime, mbaɗe partagé, mbaɗe abonné alhamdulillah min te joni ceerno ara alhamdulillah alamin. Sen puɗɗima nande dande ceerno Baro mo Thielama Ndiaye ganden hanka ceerno ara joni inchallahu mawla. Yiɓen Koɓinangue TV min gartoy so Allah jaaɓi e gurdam ceerno Sarif Mouhamadou Seydou toon to wuuro men Daharu inchallahu mawla. Min gartoy gurdam makko no foti foof inchallahu mawla. Inchallah so waɗani janggo kam ma won ɓawa janggo inchallahu mawla. Alhamdulillah rabbil alamin machallah. Juma mawko ka Madina Gounass alhamdulillah rabbil alamin. Mo ƴeewoyde machallah machallah jetti bandiraɓe kala ceerno Siraji Anne ceerno Hammet Kebe machallah ceerno Hammadou Ali Ly hamda ko to salliji ɗi alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Bah مدينة جمعت كل المحاسن في أسرارها قلوب ترضي بذي شريف. مدينة خذلت فسدا كما اتخذت الهدى لأمتلأت بالنور والأمم. أعم تربتها رب ولا شرفت. ما شاء الله حامد مصفى alhamdulillah rabbil alamin machallah. Yiɓen Koɓinangue TV e mbaɗi douce e nder douce alhamdulillah rabbil alamin. En duttittoten jumato jokken gole ɗe inchallahu mawla. Alhamdulillah rabbil alamin. En dental yimɓe kam arde juurade ceerno. ceerno Abdoul Hadji Diallo ceerno Jalaluddin Mahmoud. الله بذي صلاة الفاتحة لا بشفة الجيد.
يا صلاة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين ما شاء الله جورama ceermen mawɗo radiyallahu taala an jokkondiren andam dokkondirama juuɗe yegondirde yafondirde idande bandam kiɗen horum yen horum kiɗande bandam alhamdulillah rabbil alamin masha Allah alhamdulillah rabbil alamin ba jallo alhamdulillah الحمد لله العالمين ما شاء الله سيدنا عبد الحي جل الحمد لله العالمين مسكين الحمد لله رب العالمين ان شاء الله من غير غندم سيدنا ابراهيم جل ان شاء الله الحمد لله مسكين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ان شاء الله الحمد لله ان شاء الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ان شاء الله من هؤلاء النجوم الحمد لله رب العالمين الحمد لله ما شاء الله يا صلاة الفاتحة. آمين آمين يا رب العالمين ما شاء الله يبين كو بنانك تي في ان درسنا مثلا ان يكنا مجام ما شاء الله ده سبك مجملا ده سبك اوب ده سبك ديج تبارك الله ما شاء الله الحمد لله من فبرتار هم يرفع بيدار فين الحمد لله رب العالمين اسكي نجي جنا بروبه دا روبه كان سبك غارات كاج من كاتي ما شاء الله سلمي ده تشيرن جورات دوم هولدت الحاج جماعه ما شاء الله الحمد لله العالمين ما شاء الله نانغو لا سين امتجاني انغا يما بي وayno hobe waynto be ko to guru men fof ma sha Allah en hen alhamdulillah alamin ma sha Allah ta fen nan yiben ko be nangi tv mbade fem mbade partager mbade abonné tinondira nangondiran yidan bande ko jinan da hoore ma Allah jaram on jaram ma sha Allah